Yimiyanke ko jayre jam jalbore udditore jiiɗe yayno pooye ɓerɗe duusa lewru jaɓɓo mbuɗu nangue saato rendo ferto mawnikinare socce ɓerɗe horsa deeɓele tikkere tunga bawɗi beldal dulto deejre. Yimiyanke telɗo ɓurɗo miijo ceekowo niɓɓe jiɗɗo gonga tuɗɗo tuppe filñitare laatiɗo boolumbal findini ɗaniɓe ero ngotagu taƴa ɓoggi hiiɗare webtina kaldigal safra barmanɗe ñoota lawti en ɗam sinca moƴƴere. Yimiyanke durna miijo derguita laamuji cemte fusa ɓerɗe sandolinɓe e caŋarte hujjinano rofolɓe ɗawaɓe fodde momta gonɗi alyatimeɓe hiiɗaɓe wurɓe sunu telɓe e surwende humpaɓe dakamme jinnaɓe. Yimiyanke saktat mette dambiɗe e ɓerɗe ɓen meƴƴaɓe e dewle wawnere jojjiɗ fodde sokaɓe e dow penade firtu peeje ɗuhiɓe e caaleje hakke siɓotoɓe warñede miskineɓe. Yimiyanke yim gilli ha ɓerɗe ndura weltare jengre juurta itta ɗomka e hokkere miijoji konta kayda e bempeƴƴe ha fasniɓe gilli mugue weytare terɗe cofta nema e wellitare. Yimiyanke ko ɓeynotoɗo hakkillaji jawlo ɓerɗe ɓulno kelme tafa kongi firta majjere telɓina anduɓe hilniɓe longere ñawroɓe sikke tonta fenande hontinɓe boomare ɓeydi saggere. Yimiyanke yo jogo feere fera boli ɓamtare yetta anduɓe yiɗɓe potal e fewre ƴellita ɓuure nunɗuɓe wasorteɓe sembina gendiyankoɓe dariɓe wutta jurume becce heeɗiɓe ha ndimagu lanka loore e ɗawre rendo wufta ɓural e moƴƴere jame kisal jacco e neware nunɗal jaɓɓo werna hoolare bela tuɗa yarde goɓe jiile. Babgalle Diallo Barogel Ngendi.